Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkama moɗon keɗiteɓe shiri meɗen belɗum ɗum min bofti waddango on ko ɗuma sati ɗum Muryal Fulani Peace Initiative Network jangiteddorgal waddan ki'en inde an Ibrahim Abubakar Kunga. Sannan hande emi wondi inchallahu e koɗo ballowo en tattaunago hundeji ko handi mbiteɗo. Assalamu alaikum, Ibrahim Jalo daga kwanan Malam Tukur. To alhamdulillah bonno en bofti nango inde Ibrahim Jalo kwanan Malam Tukur, musamman nanoɓe shiriji ɗi ɗum mbitaɗi ɗi yettinta hinneki. To hande inchallahu en gondi e modibbo Ibrahim. So Allah yamɗana en fu min bono no anduɗen shiri ɗum ɗum garojon to suudu FM gonɗum Zinariya ɗo to Jos. Shiri ɗum bono no anduɗen shiri wonta ɗon ɗum meɗen ɗum fulɓe, sannan shiri wonta ɗon ɗum tattaunotoɗen hundeji musamman dow matsaloliji meɗen, sannan e no magirten ɗi, sannan e ko yahata nder yimɓe meɗen ko dow yimɓe meɗen. Inchallahu hande koɗo am ballayyan, sannan onon ma on nattoway ballindiren gi'en en bolwi hundeji panoɗi en yeeso. Amma bono no anduɗon fuɗɗan emi wiya en barkama meɗen e julde, emi waɗa fata Allah jaɓanma en ibaduji ɗi ɗum waɗi. En waɗi lewru guda en nattadir shiri ɗum ɗo daga yake kuuɗe ɗon ɗe ɗum waɗi kawai waɗi tafsiriji e sawra hundeji ɗi kuuɗe Ramadana. So ma hande Allah hoddiri en wartoway kadi bo en ni nder shagulgulaji julde, ngam inchallahu hande min okkay dama kowa to noddi yottina lilal muɗum ngal hinna aqalla yimɓe tato daga ɗiɗo zuwa tato, ko moye to noddi hinna yimɓe ɗiɗo ko tato. Kafin min fuɗɗa programme ra namba ɗum bono no anduɗa inchallahu mi okkay ɗum 070 32 35 33 15. ɗum ɗo kanjum woni namba ɗum noddoton kinnon bandiraɓe moɗon to Allah balluma en. So Mala Ibrahim bono no anduɗen en ni nder julde hande mi'a balɗe 4 zuwa 5 on ɗon ko ɗum juuli. Ko nayi giruɗa yimɓe meɗen musamman sukaɓe meɗen e yimɓe meɗen mawɓe e sukaɓe waɗre hidima julde nde ɗo, ta hawti ɗum e buki julde ɗum waɗi ƴaɓɓino ɗum musamman ko shafi jonde jam ɗum heɓi, sannan e ɓornagalji duniya andi bono julde ko julde ƴarnoɗe ɗum waɗiɗe duniya e wulla ceede wala jonde jam wala ɗume to Allah eni waddi en gonde julde. Ko nayi giruɗa ci gaba ɗum heɓi dow julde nde ɗo e ƴarnode. Jama'are assalamu alaikum. Alaikum. Wato ci gaba kai haɓake sosai ta julde ne hikka. Alhamdulillah. Wato ko no girata al'umma meɗen ɗum fulɓe dinno no ƴaɓɓino to gi'a fulɓe kawai non amma hikka Allah iko muɗum irin alfarma jomirawo ɗum sumai no Allah yasirani en barka sumai to tayi walwala julɓe Allah gaɗima hunde ɗum ɗum wi'ata komai sai dai ɗum ɓeyde yettugo jomirawo. Ci gaba heɓake sosai bo ɗum no ɗum yeɗi dow musamman ma dow bandiraɓe meɗen fulɓe. Nane ton tayi pullo waɗanima hongal ɓonugal ma sen ma a waɗi karargo. To amma jonta hikka to waɗi julde nde tarari to giɗa al'umma yaha fu gi'a hunde kawai no worri. Ko to Saudiya gonɗa jaɓe umara de tayi ɓornugal kawai nongal woni. To amma Allah lamiɗo ɓeyda yettugo ɗum, ɓeyda jawnugo leydi ni jam. Amin ya Allah. ɓeyda jawnugo leydi ni jam ɗum yi'a hunde no yarata. Gwamnati bo irin matakiji jangi dow irin no ɗum yaɓari julde hikka ay hunde ɗum mata ɗum boɗɗum dow jonde jam. dow ko irin ɗuma tsari gwamnati jangi e duniya al'umma tarari ay nebo huɗɗe ɓeɗo ɓe civil defense yan sanden e ɗum waɗi kay dirga nder gari e ɗum rara hunde goɗɗum to ɗum yii karas ɗum ya ɗum farba ɗum waɗina ɗum alata goɗɗo nattana goɗɗo kowa waɗa shagali julde muɗum jam ɗum joɗo jam ay bo ananayi to ɗum waɗi goɗɗum koda seɗɗa nder garire ko to ladde ɗum mbiya goɗɗo ñamani goɗɗo mutunci muɗum goɗɗo waɗinde wala hunde waɗama to alhamdulillah. Allah
maimaitano ma en irin hunde belde nde ɗo to mala ibrahim ko irin ngala ɓe noddol ɓeydata noddugo yimɓe meɗen andi bo julde nde fa joni nde ƴarayi bono yimɓe meɗen no anduɗa goɗɗo fa daga dama daga julde ma julde hefta hutu ɗum burtoto yaha yawon sallah yaha hinnuwa bandiraɓe ala ma na'i ko ala gesa ko ala goɗɗe kuuɗe dillam goɗɗo daga julde ma julde kanje ay woɓɓe waynaɓe julde nden fa to waroy goɗɗo soray gaari goɗɗo soray naggi goɗɗo soray baalu goɗɗo e ɗon no hawrayno ceede ma julde to julde nden ɗon goɗɗo sey ma waɗanima sati biyu e yiilo alamma julde nden ɗon so har joni to golbeten woɓɓe har joni eɗon gaɗa ka giilaji julde sey ma ɓe taggi sati biyu kafin ɓe timmina kadi bo Allah yamɗine tarari yimɓe meɗen rayuwa ladde tarari eɗum ferotiri e rayuwa birni rayuwa ladde ay pullo nduro dole a sendatamo e sawru dole a sendatamo e feƴƴirde to yimɓe meɗen gonɓe nder ladde kadi bo ɓe waray ɓe natta gariri to still har joni julde ay pullo e yari iya ɓornugal mum aymo e sawru mako a fota bo sendamo e mayru gimbo ko ummidi e mayru wonta ɗum bo ko andi won ɗo ayamo e feƴƴirde mako kadi bo a fota sendamo e mayre ko ummidi e mayre won ɗo Allah yaɗinde deidei ɗum ngala noddol noddata yimɓe meɗen ɓe anda fa ladde kayre ta jogi feƴƴirɗum ay ibodi a jangay imma feƴƴirɗum ko sawru piyandi ayi goɗɗum ko waddanta matsala to rayuwa a jangay ɗum ɗum warta bo makami wonta ɗon ɗum karortoɗa hoore maɗa so amma hande ani fini a wari to garire to ngala noddol noddata yimɓe meɗen warta garire to ɓe anda no ɓe kutirta ko ɓe jogi ɗum ɗon ɓe jogaki ɗum gam ɓe gaɗana tagu goɗɗum gimbo koye to ɓe hutiri ɗum bono no ɗum hutirte to ladde ɗum damuwa wonta ɗum amma woɓɓe nder sukaɓe meɗen fa joni ɓe famani kan ɗon no ɓe firta boodi to ladde noon ɓe firta tagu to garire noon ɓe feƴƴirta lekki to ladde noon ɓe feƴƴirta duniya to garire amma na fu watta noon gogo waɗata kan ɗon to koye to mala aboubacar wato hikka no mi wima julde hikka nde ɗaɓɓake no kowa sekata ngam julde ko to ladde ɗum jaɗa gi'a sukaɓe fulɓe kawri ɗum waɗa ka kariyahu sabba o e jogi o fiya ɓe ngala kariyahu to hikka ko ladde nde nattuɗa yiyata iri ɗum ɗon hunde ɗum e yahi no handi to ɓe natta e garire bo hikka mi ayi pullo mo gi'ata e lukkitoye sawa kowa ɗo e adda mum mbiya natti nder gariri ngam julde hunde ɗum Allah e woɗɗini ɗum e taƙaytani en al'amari ɗum hikka modiɓɓe natti ladde sosai hikka gaɗi wa'aziji iri modiɓɓe no balliri ɗum tuuri modiɓɓe wa'aziji tafsiriji daban daban to gaskiya min mi cigaba al'amari ɗum to irin luuɓe to ɗum tokkata ko irin luuɓe meɗen ɗe ladde ɗe gi'a fulɓe non gurtoyo kawai gaɗa ka hundeji pat hunde non hikka a nanata goɗɗo biyayi goɗɗo yaɓayi goɗɗo tonti ɗum wala ko ɗume Allah iko muɗum famtol fuɗɗi natugo haala gonga mi nani belɗum so mala ibrahima bono no mbiɗen hande fa ɗum ñande won ɗon julde e hinnay so ko a wondi yimɓe akalla ɗiɗo an ha mi ƴaɓɓane har jobo ɓe tinnata kafin okkin sawra al'umma nattowa bono min ibrahima diallo emi hinna shugaba am wato ɗalliti docteur ɗalliti mo ɗon lengol islamiyya nden bo emi hinna kadi shugaba min moroɓe mo ƙungiya zaɓe sonka hajiya rabi limam emi ɗon hinna ballowo hajiya hawwa emi ɗon hinna giɗirawo an shafiu aboul ignaz Allah ɓeydannamo jamu mo yamɗa emi ɗon hinna bo kala ten amin wato iri ahmad barhaji en Allah wanma ɗum juuli jam amin Allah jaabo so mimma haala gonga mo mi fuɗɗata hinnugo mi hinna kan hajiya soumayya aboubacar wonda kanko ardi yaadu janngu ɗum programme ɗum gaɗeten ɗum sannan emi hinna malam salihu mo min waɗata programme ɗum e maako sannan emi hinna kala goɗɗo natto ko keɗiɗo nattugo e nano programme ɗum no kowa emi hinnamo sannan emi hinna dañoɓe am ɓe fuu maɓɓe gonɓe to Koungatu emi hinna kayiraɓe am gonɓe to Mayni e ƴesiraɓe am gonɓe konan malam Tukur e kam goɗɗe nano programme ɗum ko shafi yakanaji narbuta seya hol Mr. Ali Parargada nder garire Jos kowa emi hinna ɗum so gan noon min fuɗɗa janngugo Allah kowa to noddi ɓawo waɗi ko watta sey hinna yimɓe akalla tato inchallahu ra noddol mo fuɗɗam assalamu aleykum wa aleykum salam to jam Allah sene mo min gollata
Inda al'asan daga filin sukuwa. to alasan a wanda yimɓe tato ɓe kinnata to Allah waɗa e mo nanma Mauna Alhaji mai sumunci wannan filin sukuwa da wata Johnson. to Allah waɗa e mo nana amin Mauna wani ma da da ɗan bolle kin. to min nani belɗum min Yawa bai juɗi jam. to alhamdulillah Allah jaɓanma en Allah wallahi. amin ya Allah amin amin Sun ban bari ne kyafta to gidi Allah. amin ma yau take alhamdulillahi min nani sira noddomo yeeso kadi assalamu aleykum Wa alaikum salam. na momin boldata Abubakar Sulaiman Bala. Abubakar Bello. to wayo jaɓɓama mala baka Fada ko nada kuma fada ko ajibi da. to Allah wadma ɗum Amin wa Allah. amin min je yawri to shikenan o wi kam o kam komoye ma e mo hinna ɗum to haala gonga min nani belɗum ra noddomo yeeso kadi assalamu aleykum wa aleykum salam momin boldata to tago NNPC jaɓɓama jam kalau yawri a wondi yimɓe tato ɓe kinnata amma naam amin min jetti sosai yawrima yewtake to alhamdulillah ra noddo mo yeeso kadi to mala ibrahim kafin jaɓen noddol yeeso ko ɗuma sako ko lilal gonduɗa ngal haadi gettinana yimɓe meɗen wato nder minti goo lilal ngal mi yiɗi mi yettina fulɓe meɗen ngam Allah emi toro fulɓe ɗum waɗa ƙoƙari jonde jam ai irin nattindiri ɗum ɗum wattaka waɗgo ɗo natta ɗo hunde ɗum ɗum wela fullo wonta ɗon to ɗum waɗa ka nattindirango hunde ɗum yamana leɗɗa fullo ngam Allah ɗum joɗo jam fulɓe to goni kap ɗi damuwaji ɗi ɗum wodi ɗi kidnappinji wurka menene koye waɗi ɗum ɓorno to gore fulɓe ɗum mbi'a fullo to fulɓe ɓe ma fayi ɓe gaɗa ɗum amma gam Allah emi toro kusu sukaɓe yolɓe fulɓe ɗum natta taytayi kusu ɗum joɗo jam amin inchallahu ha nanen noddo yeeso assalamu aleykum to noddol ngol taƴira goɗɗo assalamu aleykum wa aleykum assalam momin bollata Alhamdulillah Allah ta amin mi tata Abdullahi gonɗo to Modibo Abdullahi jaɓɓama wondi yimɓe tato ɓe kinnata alhamdulillah nani yan gona yimɓe tato naam alhamdulillah malam ɓe fantayi go waɗu muñal na an tan a duniya giɗɓe honnugo yimɓe e ɗuuɗi ɗum wodi Allah saka alheri amin na farko mi wona Muhammad Sani Zabure na Allah wodi waɗa awal Abdullahi naam wodi da koyar da dini to alhamdulillah Allah waɗa e ɓe nanma Allah saka alheri amin min jetti sosai yawwa to Allah waɗma ɓe ɗum hinnata fuu e nana kadi bo duniya waɗa e muñal wato giɗɓe nattugo programme nen ɗo hokka sakoniji maɓɓe e ɗuuɗi so mala ibrahim ngal ɗon kangal woni noddal ngal fuɗɗa ɗiɗaɓal na amma nanen o kafin ɗo assalamu aleykum assalamu alaikum wa aleykum assalam inde am Abdullahi to Modibo Umar jaɓɓama e nattol wani jimmon ni tawri to ja Allah yettama farko dai eɓe hinna malam Umar eɓe hinna Alhaji Hussein eɓe hinna Naziri Shaibu Babadar Zallaki nam Naziri Mutaji Babadar Fage nam to Allah waɗa e ɓe nanma hara ƴaɓɓinanimi yimɓe tato amin min jetti rima yewtake to alhamdulillahi torade noddol kadi assalamu aleykum wa aleykum assalam wa rahmatullah momin bollata
barka da aiki To mutan narguta ya narguta. To kana da daman gaida mutane uku amma da fulatanci. Allah sarki to mun gode sosai. Yawa sai an ji ma. To Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Wani jam wanne ko ne? Jam kalau. Me ne jam wanda ya da su karwata. To Modibo Adam jabba ma ina to. Yawwa to ai wannan Muhammad Salisu Abure wanda Hassan Abdullahi din ke cikin fadin wannan da su da mai kuma jam. Amin min getti sosai. Alhamdulillah. Komidin ɓe da hulango yimɓe meɗen woni inchallahu programme ɗum ɗum wartoyi bono no annduɗen ko ngala talata karfe 11 daidai inchallahu programme ɗum ɗum waɗa cigaba e wargo bono no ɗum bofti. Nam assalamu aleykum. Ay fawu gefe nam aleykum salam momin bollata. Assalamu aleykum. So malam babawa yau fulatanci zaka mana. Na'am. To alhamdulillah. Kana da lafiya alhamdulillah. So yana jinka. Amin malam babawa mun gode sosai. Aha. To alhamdulillah not joldi dai usai moɗon not joldi fa sai nattai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To goɗɗo turake mo goɗɗo natti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To eftu dande maɗa. Yawwa to emin nanma Balkisu jaɓɓama e nattowol. To min nana belɗum sai moy kadi. To eɓe nanma inchallahu Allah waɗa ɓe nantama ma nangi joni tasha ɗum. Amin min getti sosai. To alhamdulillah non min jiɗi ɗum torano to yeeso kadi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Momin boldata. Jam kalau Allah rene. Wala di Bello. Abubakar Umar Buran Barangada. To Modibo Abubakar jaɓɓama. Wala tantin ya kare. Ya wuta. To godiya muke Allah ya saka da alkhairi. Aiwa, ta lafiya. Amin. Ayayi mu waɗi kokari sosai ranar do yeeso kadi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, momin boldata. To jaɓɓama Alan Hassan. Jam Allah ya tama. To jam alhamdulillah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Insha Allah benanma. Amin. Allah jabo. Sosai. To fata alkhairi mu da ni'im. To Allah jammara na domo yeso. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To Usaimin nanima. To Modibo injiniya jaɓɓama ina store. Amin min getti sosai. To eɓe nanma inchallah. Naam. To alhamdulillah. Amin min getti sosai. To alhamdulillah nanoɓe min e daroɓe min shiri ɗum ɗo
ɗum waroyi karshe amma ala goɗɗo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am momin jam kalau. Jam jam. Alhamdulillah. To jaɓɓama. Allah sarki dama min oki hande ko moye to noddi yettina hinnol muɗum to yimɓe tato. Amin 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 min getti. To e mo nanma inchallah. Amin ma yewtake. To alhamdulillahi rade noddo kadi joni kan inchallah noddolje ɗin wari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Yalli kan. Jam Allah rene. Alhamdulillah. Yego nan daga ka. Na'am. Usman daga saya. Na'am modibo Usman jaɓɓama ne yimɓe seya. Jam sai alheri. To boɗi a yettina lilago hinnol maɗa to yimɓe tato. Na'am mi inna dada Zainab daga Nasarawa. To Allah ɗa mo nanma. Mi inna Rashida daga Tunde. Na'am. Mi inna Bukadi goɗɗo ayan tun daga Magaba. To alhamdulillah Allah ɗa mo nanma. Yalli kan. To amin min getti sosai. To ra noddol. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ese kuna me kita zanzuri daga Bomo. To moy daga Gumau? Zanzuri daga Bomo. Na'am modibo Sunusi jaɓɓama. Oh amina. Yawri. Yuli kalau bom. To ja alhamdulillah. Baba zai yi hona Abubakar daga Bomo. Na'am. Ini hona Sule daga Bomo. Na'am. Wa mi hona yayan ma daga Sa'adi. To Allah ɗa mo nanma. Na da umurin jami'i. Amin amin min getti sosai. Yawri ma yawtake. To Malam Ibrahim koni noddol maɗa ko shawari maɗa ɗum karshe. Wato shawari an ɗum karshe woni to Allah lamiɗo walliri e julde nde wurtama jam. Dañoɓe dara ɓiɓɓe bo ɗum to ɗum waɗa ka alugo ɓiɓɓe jaha koɗaku makaranta wartoya ɗum ala ɓiɓɓe jaha makaranta ko moye yaari ɓiɗɗo muɗum koɗaku julde to waɗa ko kadi wartoya ngam haalanma makaranta. Ngam non emi nodda ko moye joɗo asiri makaranta to wartoyi turo ɓiɗɗo muɗum wartoya makaranta nodda ɗan gol karshe wonta ɗum. Na'am to Allah binda baraji lalle kam bono no anduɗen inchallahu sati ngarujum ɗum soƴƴoto makarantaji ɓe luuɓe soƴƴoto luuɓeji sannan kadi bo joni jomirawo en ni fuɗɗi wadde rentinonon en ndiyam lalle ɗum waɗa kokari ɗum yaha ɗum fuɗɗa bo'ingo gueseji warta ta wala nder nduroɓe aɗon nder ndemoɓe ta wala nder ndemoɓe aɗon nder jangoɓe jangirde ɗum soƴƴoto durgol kam dama durgol kam e ɗum duraynogol kullum sannan guesa ma ɗum natta guesa joni inchallahu to lalle pullo ɗum towma ta wala nder ɗum ɗo aɗon nder ɗum ɗo gim pullo mo andaka nder layi jehoɓe e baro pullo mo andaka nder haali jottoɓe e mbi'a mi walana gaɗa mi walana yeeso nde gaɗaymi andama tag wonta ɗon mo jomirawo okki ɓernde yamre jomirawo sannan risma yanki ɗum wala no watta ummoɗa mbiya hande a walana no gatta a nder ladde duniya daga nder garire warwa e ladde rema duniya daga nder garire warwa e ladde ɗaɓɓita leɗɗe duniya daga nder garire warwa e ladde waɗa kuza waɗa ko ɗume to amma ha nda enen gonɓe nder ladde kadi ɗum tuwa en jooɗi en gaɗa ko luggaji ba en mbita woy jonde warol sarla en ngala nder karɗum Allah balluma en sey ma Allah yaari en sati ngarojum assalamu aleykum wa rahmatullah.